bandiraɓe sehilaɓe bisimillahi wattaqullahi allahumma salli ala seydina muhammadun wa sallim. caggal yettude allah e nelaɗe e julde rasulu sallllahu alayhi wa sallam tedduɗo towɗo caggal min joɗima ɗo jonde aadi jonde kiɗiɗe sehilaɓe holi hande gorko pulo joɗanaɗo jonde ari sérema banda ene yewte sehilaɓe moɗo rendaɓe gurnama aduna jooɗi ɓeɗe nangge daade kolliɗi e hitande nde tawtanaɓe ari sérema banda o mbiɗe yewta mboɗeri sidde jalla ñague ñamda ñalade jontare joom sakara e séri goto ɗoyniɗe arɗo e ɓoggel beeli edi li abou samba demba abdoul baya woni li abou sambuɗi mata almami bonnane aten guindi fulɓe seydi li bonnane italie ene hujjodiri e moon e nangge daade koliɗin heedanma e yewtere nden ene jooɗi tinde maña ɗo ko min guiɗoma sehlima dia oumar samba abdoullahi mo fuɗɗen noddir adja gouro isia madina koleli abou samba demba abdoul baya woni li abou sambuɗi mata almani haysomi haalani pulago ene andi holi jooɗiɓe ɗo hande ne nangge daade kolliɗi haysomi haalani ñeñago ene andi holi jooɗiɓe ɗo ne nangge daade kolliɗi ene nangge dane pistolet air ɗomo nana toon ceero belɗo en ha pulago ne wawa weltorade ba dengere mara nangge dane guitare mo nana toon guitariste international o ko ɗo guitare bawɗo guitare hakkude welgoye han hoɗanteɓe guitaruji ɓene kooli ɗum hoɗoɓe guitaruji ɓene kooli ɗum ba Husseini Demba Diaje jooɗi ene nangge dane guitare mo nanata o jooɗodiɗon e dendam bambaɗo jaaɗiɗam sehlam dendaɗo gurnam aduna o ba jalagi samba jalagi bocar sadio demba jalagi to e nayi tumbu hayli abou samba demba abdoul baya woni li abou sambuɗi mata almami ene wayno jonde ndeɗo jooɗa ɗo ene eɗen mbaɗa ɗum ene bonane l'année 2024 ba jalagi samba li abou samba demba abdoul baya woni li abou sambuɗi mata almami pulo noddimi téléphone joni o wi dia oumar sama mimomina o wi jomiraɗo subahanahu wa taala bawɗen luuri en cellal ha en naati l'année 2024 mbimomi jaati o yi kadi dia oumar sama nani miñiraɓe ma ene yimmi leydi Mauritanie ene gaari salmindema ba dengere mara ba Husseini Demba Diaje ba jalagi samba ba abdoullahi joke mbiɗe gonga o wi dia oumar sama mbimomi nam o wi bolol walla e dewetenogol yiɗa wayde rewede mbimi ko ɗum woni li abou samba demba abdoul baya o wi dia oumar samba cehilagal ene yiiɗi hesdatinede mbimi seydi li hakkude maɗa e dia oumar samba dokkal ngal meeɗani hiɗɗude hakkude men ɗo li abou samba ɓuɗi matalma o wi dia oumar samba min neldima 75 000 francs CFA ujunnaje 15 o wi dia oumar samba hay goto mi yiɗa adome ma bone an wonane l'année 2024 li abou samba e abdoul baya o wi li abou samba ɓuɗi matalmami bonnane aten guendi fo seydi li almami min mbaɗi wallahi damade bande o en morso mo min ceekanma mino e abdoul oumar boulo samba ɗo ene galle babam he li abou samba demba abdoul baya li abou samba ɓuɗi mata almami bonnani aten guendi fulɓe albarka tawa nafa tawa nafa hodde humto haaju docteur wasɓe jaati naniɓe babam saga tawa ladde ndena natama yuman ñagotoɓe so sare ndena yaltama sidi albarka arɗo ɓi aranajam aranaɓe jeddani ko ɓurmam tugande ma ɗo ena e leydi sénégal min tawa ha leydi Mauritanie ha yahde ma italie ɗo tawetoɗa to beleɓe garmi e wase ñague ñaƴa mole dana ñeguil paɗɗuri jamɓe jamde allah wawa dennagal aynaɓe heddiyaɓe dennagal sippoɓe heddiyaɓe hay goto min jejjitani ko wayno gorko cowanaji mo bonnani pulago ene ba amadou muntabama albarka hirane gaari ñande aten ba jallake samma gonjiɗi me ba amadou abou moussa ba mamoudou ama sile beele heeɓe garmi e wase ñague ñaade mole danda
ba Mama Samba yeru bojel noddirteɗo Mamma Kele e ba Oumar yeru bojel noddirteɗo Oumar Kudde Sili noto ɓe bonnani ñande dimagu ɗi wiyete Aten wallahi ɓi pulmo kallini ɗum mari sérema banda o emo en kalani ɗi mum ari sérema bando dennagal aynaɓe heɗoyaɓe li Abou Samba Demba Baya woni li Abou Samba Budi Mata almami hooreje digiral yimɓe Dia Oumar Samba Abdoulaye li Abou Samba Budi Mata almami woni Dia Oumar Samba mbinominam haade jomiraɗo luɓuri en cellal ha en ɓaddimo won ane l'année 2024 mbimomi gonga o wi dennangal pulago tawateɗo e rendo meɗen yiɓe Dia Oumar Samba Abdoulaye taw ko gardugo li Abou Samba Budi Mata almami bonnani Aten gueɗi ko teddinirama e jondari sérema bando li Abou Samba Budi almami Jalagi Samba bisimilla ma jewten gorko pulo kanoma bonnani pulago non pulo jontaɗo joom saha gartiɗo yimɓe jam Aten gueɗi fulɓe gonga gorko pulma bonnani pulago Aten bonnani pulago Sénégal bonnani pulago Mali bonnani pulago Afrique bonnani pulago li Abou Samba Budi Mata seydi liw barke ine ñalade soode gandal jangge ɓi moƴƴo yewte aduna e saha li Abou Samba Budi Mata sa yewtama Allah waɗi ko hande seydi Abou Samba Budi Mata almamina tamrari sérema bando jawidi Samba Abdoulaye o ko Diallo iddide mbiɗi nodditeɗo ɗi saggune noto jalli jeeri cali wali jambere sawa laamu dema ñani wuuro muuli albarka duɗuna e tuɗulla se biteɗi jaani wunayo albarka e biteɗi ɗokka jala beleɓe garñewa se ñague ñaje moleɗen guir faɗori jamde jam ñalla wala albarka lan 2008 beleɓe garñewa se ñague ñaje mole dana ɗo jiɗme ba jarin wayi muɗi gorko mbiyeño kanoma bonnani pulago albarka jammaji e wuuro Hammamoudi albarka e biteɗi sewgen albarka e biteɗi ñawen Dia Oumar Samba laabiɓe koye haala weɓane balla ɗo nudi arno mbi aranaji ma aranaɓe jettani konngol mamu baɗi Saydou Abdoul Hammadi Seno Baba Diaddo beleɓe garñewa se baɗi Saydou Abdoul Hammadi Seno Baba Diaddo albarka e biteɗi mosen Dia Oumar Samba laabiɓe koye haala weɓane balla woɗɗani beleɓe garñewa se goto aynaɓe cuuɗi ɓurel sawaɗi jaaje jomen jaaje darami jaaje jaaje ko jaaje tomi yorani waɗi kalidi yero dembara albarka ɗo e nayi Madina Koul nan ba Jalagi Samba Jalagi so en joɗodima e worɓe fulɓe rewɓe fulɓe wedditaɗo ne jarɗuɗa ɗo dimaɗi billali Birama Jenere wasatake ngaari Jakuma Samba Seydou noddirteɗo fondu annabijo ne noto albarka Dia hakkude makko Dia Oumar Samba bonane albarka 341 euro weeɓi koye haala weeɓane balle ujunnaje capanɗe nayyi ujunnaje tati Dia Oumar Samba nda weeɓi koye haala weeɓane balle aduna ko ñalade li Abou Samba Demba Abdoul Baya woni li Abou Samba Budi Mata almama ɗo noddi Diabu Ali Fati arɗo mbi aranajo maranaɓe jeddani konngol mamo ɗo jiɗme beleɓe garñewa se guiɗam seydam dennaɗo wurnamaduno baali malal nodditeɗo Aliou Lala jama jiɗite nodditeɗo nangue fulɓe noto albarka tañiraɓi leladi jaaje mangal sadiga sangde polowal makama e mbolu makama e jaaliga makama pulamore jaabi jaare jofta jaabal gandegi li Abou Samba Demba Abdoul Baya albarka ndimuye seydi li albarka neɗɗagal ngal albarka mi wawetake mi wawetake ɗo waali fota ɓiɓe bamumen ɗanade li Abou Samba Demba Abdoul Baya wuli Abou Samba Budi Mata alma ɗo nudi gorko jaalal kanoma bonnani pulago baridi ama siidi keccel ɓuura ɗuɓi fooji fayida no tafana cegneji kangene ŋaccire yontani mum ñande bo wami wonno Jalagi Samba ɗa tawa albarka dokkal nagui ɓesgue biyeteɗi Mamma Saydou en albarka dokkal nagui punowe biyeteɗi Danawal en Dia Oumar Samba nda ha yettade beleɓe garñewa se ñague ñaja mole danno
ñangiri paɗɗori jamde jam ñalla waalo jelli mbege beelo mba jamona jallabu sambe kumba janja e jallabu yero kumba janja bele be garne waase jalla hamidou kumba janja e jallabu tembe diwil ɗon jirme bele be garne waase ñangala san yero bama jammaji e hoccere lokkutal haaro ndulla bele be garne waase ñaage ñaaje mole nangiri paɗɗori jamde jam ñalla waalo so jonde pulagu jooɗama miijitano ene jaalal mise muudi aali gueɗal jaalal muɗum mbaalige basani ma barota ko sam dañi ba abou alpha kahil jeenaba muudi barande mbiliman jahammadou mbaare cuuɗo kan abdoul demba yero seeno baka dia alpha kahil jeenaba muudi barande mbiliman kabil palugay kaɓeteguel jiguine to ñowonto jam wonnani ɗiɗi fotaji ɗo nodi goto aynaɓe guiɗel sabbinta se maram toroɗo caɓili o bonna koɗo nelantaki so yaya paade joom ɓare wonnane ñande liirani so yaya paade joom ɓare wi jawmar sama mbimomi nam gonɗen koye e feede l'année 2023 eɗen naata e lan 2024 mbimomi gonga o wi jawmar sama mi rokkima naggueɗe wiyete liirani albarka e biyeteɗi jawɗen ɓeeɗi allah juuɗe keɓani gartiri kunali ñuñali abou samba demba abdoul baya mi teddidiri e jonde joɗade nde ba saydou dem kuuɗi beele ɓe garmi e wase arɗo jeeguel ɓullam makka rokka jadewle biɗe feele nanga tuɗɗuɗol mbangultino mittata ba amadou mar ɗiɗittere amadou ba an ɗoɗuɗi beele ɓe garmi e wase ñague e ñaade molene ɗi paɗɗori jamde jam ñalla wala puɗɗori ɗum wasani ñalani so kaaliɗi sambil kala bonnude teno samba sambil ñande dika cannor noon yaade ha yettade ba barahima abdoul bigi moƴo kumbel joom lella jalala muɗum mbalike wasani ma bar ba amadou birom demba ma samba guuro gorko jalala kanuma bonnani pulaɗo ba hammadou mamoudou djibi mamoudou hamadou fooga saba nayi ɗo ɗitteɗa amadou mamoudou djibi samba jokko bele ɓe garne wase ba ibrahimadine fooga bele ɓe garne wase ñague ñaaje mo leddane jammaji e petal siranaɓe mum ha yettade ba ifira ousmane guiɗa bawɗo ɗiyo ɓe aynaɓe siranaɓe dokki kam ciroji cagoji diwnori ñaale ñamude samama gueɗe tawnaɗi yumma e baba baban hamadi mo jiggotago ɗo so yaya alaji saydou no ɗitten yaya keccelen no so bati jane adama maali so ceerno amadou koril beele ɓe garmi e wase ñague ñaaje mole nanda basiraji mamu ha yettade so alsana alaji sara ciidi malik jarel jammaje wima gurgancadi jaati unani koɗo walani gumɗo albarka cuuɗoji cagoji ɗi ɓuuri ñaale ñamude samama ɗo noddi ba ammadi ali gallo samba samba mi nodditen alaji follimaten albarka jammaji e kumur nammari albarka gaari elwas jandi 1.500.000 francs CFA weeɓi koye haala weeɓani e balle ɗi abou samba demba abdoul bayamu ɗi abou sambuɗi mata almami wonnani ha ten an paɗɗori jamde jam ñalla wala puttogol ɗum ko wasani ñalade li abou samba demba abdoul bayamu li abou sambuji mata albamin bonnani ha cengilli fulɓe yew seydi limin mbaɗanma oɗo banda bon année hakkude maɗa e jawman samba bon année hakkude maɗa e ba denguere mara bon année hakkude maɗa e useni demba diadje bon année hakkude maɗa e sadio samba dialagui e ba dialagui samba dialagui e ba boumar boulo diallo hammadi ali jawɗi samba abdoullahi sall ba demba banggali sappo sillino guitteɗo mara seydi li albarka karenge hono kaɓateɗo kandiɗo hoore muɗum e kaɗade ala yawade suudu bamum tunani dimo joom dimaji dimo joom ɗiɗi gorko joom gorwori
ɗo noddi beele heɓe garñewase basile abdoul siley saydou ne barɗo titel waɗɗo min koolo jippo nangue nangue felle jigaji ɗo mo yaɓa jarude naaɗo ɓeƴƴitaɗo ene diallo abdoullahi djibi beele heɓe garñewase lojjiteɗo abdoullahi djibi diallal mbalour mbarude ladde ñanguir paɗori jamde jaam ñalla waala diallo abou dembo soumane yero baydi makka sawden nanguirnima yero jeeri cambel albarka jammaji e mogo wonno albarka ñande ndimago ɗo wiyete kaɗo jogani ñallori yoani ñama kalaji e ñagotoɓe ñande añam goli nan ɗo noddi ba ifra saydi ifra ñande ɓuɗɗe biya ha yettade beeleɓe garñewase bayero saydi ifra jontaɗo joom sa bayero guelaji saydi ifra albarka jammaji e ɗuɗɗi hebbiya nan ɗo jiɗi me billali birama jinnereɓe mo setake ngaari sobbinta abdoullahi demba amin albarka debbo dokkirode ɓeɗamo galle bamu albarka e biteɗi toɗɗen jawmon samba dañande cangel jayinaɓe nayyi ɗi abou samɗi mata almami wallay ko waɗani haaletake ɗo noddi jannarajo mo saɗani kaake coɗi mogere mbayle jeeri coɗi bakar laami mogere samba laami bagour demba laami dika bano jewni comptor so yaya yero bojaliren nudditero yaya mayroynoto albarka jammaji e kanel albarka tatiri e bani bille koyno jamani ɗo kepiɗiɗo jawmar samanda wallahi ko golle gaddoto haala kono ko haala wattinde golle tangane golle ɗe ene ɓenni seydi li abou samba demba abdoul baya woni li abou samba ɓuuɗi mata almami so bando wili aɗa handi hen so welani koye siwnere hakkude maɗa yimɓe ma rendaɓe gurnoma ɗum seydi li